jamñal e moni yettiyankoɓe radio jogol saare min gari addan ɗon kabruji e ɗemgal pular hande ko jeeɗiɗi lewru février tan ujuna ɗiɗi e nogas e nayyi jonde jagorde fonnode joɗade ñalawma hande dirtinama saabi ɗum ko garagal gardiɗo jagorde leydi Espagne Pedro Sanchez jogorɗo wadde jillu mum ñalawma janggo ɗo e nder lamorgo leydi ndi jagorɗo leydi Mauritanie kalfinade ko yewti e faggudu e ƴellitare dumide Abdoul Salam Wul Mohamed Saleh o joɗodima e joɗini ɗo leydi Signe e nder leydi men ɓe mbawi yewtide musidɗagal moƴƴal e jokkodiral ɓe nguyumago wongo hakkude leyɗele ɗiɗi jagorɗo ɗo leydi Mauritanie kalfinade ko yewti e maadi e rapport mabɓe jaltina ɓe kolli tan kena tolno capanɗe jeeɗiɗi e goho ko dartoɓe kuɓeji mumen ɗo potano darnude e nder diwetere gonɗe e nder wuuro Nouakchott ɓe kolliti e ɓeɗon kuɓeji mumen ɗo dari koye jeeyi laamu ngu yene kede tolno temedere nogas e jeegom wullitango ɓe keeɓi ɗum e oɗo saaha tan ɓe mbawi yurnitade kene tolno capannayyi e jeetati dossier e oɗo saaha ɓe kolliti dossier ji keddiɗi e oɗo saaha woni koye yurnetede hono landa tawasul ko landa lundiyanke ɗo e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti eɓe jogori yuɓɓinde seppo ñande samedi garowo fandare seppo ngo ko gam hollidde e mette mabɓe ko faati e gurdam cattuɗam e pirwiji ɓurtuɗe e nder leydi ndi henne to diwan Tri Zamour e nder wuuro Zouairat sagata gorko goto jeeyato leydi Soudan ko kañum kay teska ene welta e dow lekki anda ko noon so tawi wonde ko bartiɗo walla ala ko baraɗo e oɗo saaha gendarmerie national udditi hen losko gam andude ko saabi mayde makko to diwan Trarza e nder wuuro Erkiz jokki toon ko yewti e seppoji gulɗi jaw hakkude joomen leydi en e yoga galleji mawɓe foɗontoɓe ndiɗon leydi e oɗo saaha piile ɓurtude waɗi hen ummorade e policeji leydi ndi henne yoga e mabɓe kay e oɗo saaha ɓe namdo e lamorgo leydi ndi gam jokkude safara fedde ira ko fedde haɓatonde ko yewti e maccugago ɗo e nder leydi Mauritanie e kayit mabɓe jalteni ɓe kolliti tan e ɗiɗon seppoji gonɗo e nder wuuro Erkiz e oɗo saaha kene tolno sappo e goho gorko nanggama hen rewɓe jeeɗiɗo kañumen e oɗo saaha kañumen kadi ko jaggaɓe ɓe kolliti ɗum ɗo foof ko hunde fotani wonde yo laamu ngu daro hen gam safrude ndeɗon ñawande hono laamu leydi Maroc ɓe jaltini kayit eɓe kolli tan wonde kene tolno nogas e jeetati Mauritanie naɓe yinnoɓe taccide leydi Maroc gam yaɓanto leydi Espagne ɓe jaggi ɗum e oɗo saaha ɓe kolliti tan kewende wonande ɓeɗo Mauritanie naɓe jakoto diwan Guédé Maka Seri Babi so tawi en jalti kabaruji leydi Mauritanie to leydi Sénégal caggal kayde hoorejo leydi ndi Macky Sall dirtini sumgoji ponnode wadde ñande nogas e joyi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi jabodiral ene jokki hakkude ɓiɓɓe leydi ndi simtanten ɗum ko Foutangue Diaw Seydi Keneme ko noon tigui no mbiruɗa ni toon to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi caggal kayde ƴetti eɓɓade dirtinde sumgoji ponnode wadde ñande nogas e joyi ndiɗo lewru no mbiruɗa ni Seydi Keneme teskama noon jaam arti e ɗeɗo balɗe ɗiɗi kalten tugui ñalawma hanki ha ñalawma hande o mo gonɗen teskama noon seppoji baɗannoɗi banggue yo bang ussima ha tengti kadi e nder wuuro lamorgo seppoji ɗi dartima haalullaji ene jokki banggue yo banggue goto kala ina haalira banggue muɗum ɓeɗo ene kollira mettere mum ɓe kadi ne kollira weltare mumen wonde ene jaadi ko hoorejo leydi ndi ƴetti ko e ngal ɗo pellital ƴettangal wonde sumgoji hoorejo leydi yagal e nder leydi Sénégal yo watta ñande sappo e joyi lewru décembre e ndeɗo hitande gonɗen ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi hayso tawi seppoji dartima batte ko faati ha joni dirtingol woteji ɗi batte mum ene jokki ha joni fawade noon e ñalawma hande ko alarba conseil des ministres woni batu jagorde waɗadi ñalawma hande enen gandi no aada yaari kala ñande alarba batu jagorde ina waɗa taw gon batu renndi ko dennagal jagorde ngun batu noon joɗaki ñalawma hande no wawi kadi taw ko ɗum woni sababu dirtingol batu ngu waɗani e ñalawma hande o koye ndin mbadi kadi ɗon e batte mum ha joni biyeteɗo Awa Marie Coll Seck ɓorima kañum e golle mum mbiyen o démissionni kanko Awa Marie Coll Seck o wonno ko ministre d'état ko kanko wonno hoorejo comité biyeteɗo ITIE ciftinen kadi kanko Awa Marie Coll Seck o meɗini kadi wonde jagore kalfinade cellal e nder leydi Sénégal on joguinode miijo haade sumgoji dirtinama e dawal dottonogal ngal yo sumgoji mbatta ñande sappo e joyi lewru décembre ndeɗo hitande gonɗen on ine wayno andama ni o wiyete ko Demba Diopsi ko sardiyanke kanko kadi woni maire mo Tivaouane o arti e famminde ko addinimo miijade ngoɗon miijo o wi saabu maggal Touba eɗen gandi hitande kala ne waɗa o wi hitande hikkane maggal Touba hawra ko nen nogas e nayyi lewru août ɗum noon sumgoji mbawa hejji hen kono kadi ruttima wiide ha joni so lewru août maayi darto ko lewru septembre ñande sappo e joyi muɗum kadi ko mawlude nabi ɗum noon ɗe gueɗe kala ko gueɗe diine mbawa kadi ha joni hawrude e sumgoji ma won hen tan ko o telbi nden noon eɓɓande makko nde addama toon to suudu sarɗiyeji sarɗiyankoɓe Benno Bokk Yakar e sarɗiyankoɓe Wallu Sénégal kañum en gooti e keewal ngam kay e sembinde miijo makko ko ɗum woni sababu noon gon miijo sina toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal yo dawal ngal watte ñande sappo e joyi lewru décembre hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi taw ko sumgo hoorejo leydi Sénégal Hammady Keneme ko ɗo tonggui meftande kabaruji men leydi Sénégal ha kabaruji men paadi so Allah jaaɓi
to leydi Niger e oɗo saha ɓe guuri ko caɗele no fewi to banggue kuɓam courant e nder leydi ndi kala ɗeɗo caɗele noon yetti leydi ndi ko tuggude kayde leydi ndi waɗi kuddita woni follo baylugol to banggue laamu ko nden noon fedde hono hirnage Afrique CEDEAO fawi e dow mabɓe embargo o teskoɗen noon wonande leydi Niger kuɓam mum ko ɓuuri hen hewde ken tolno capanɗe jeeɗiɗi e nder kala temedere kala ummortoɓe ko to leydi Nigéria. to leydi Burkina Faso laamu leydi ndi ɓe jaltini kayde ɓe kolliti tan ɓe jennodiri koye fedde jihadiyankoɓe e nder hen ɓe mbawi jaggude hewɓe ha hande ngoɗo jango ɓe kolliti koye ballodiral hono fedde VDP koɓe laamu heble rokki ɗumen kaɓɓirɗe gam walla ɗumen haɓede e nder leydi ndi henna. cakkitortoɗen kawruji men e ɗemgal Pulaar ko to leydi France hoorejo leydi ndi emene yalla Macron ñalawma hande o rutti teddugal wonande France naɓe 42 wasɓe pittali mumen to leydi Palestine e Israel ɗum waɗi ko caggal kay nde haare fuɗɗi toon ndeɗon haare noon e oɗo saaha nde duumima ken tolno e lebbi nayyi to sengo Palestine naɓe ko wasin pittali mumen tuggude kay ko haare nde fuɗɗi faade ñalawma hande ɓe jettima ujunere e temedere e capanɗe jeegom innamade. gasi alaɓe kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo yesso haalirde ɗo musidɗo men Hammady Keneme to leydi Sénégal Foutangue Diaw dokkodiren aadi saaha goɗɗo kirene jaam.